Eto, Andy dada journalist on. So odo huwa odo wada dealing be irin leddi fere ayiya ko to do wada news arana odo vola hala leddi do. So hama ko mi andi irin odo ekitina da leddi do da capital mabbe da president mabbe da irin kujeji. So irin bannion sai min fumi mi janga ko nandi be yawwa irin banano andiri heba min funi mi latab mi andi irin do mari irin andal jemako to laaroɓe amin barka me lowaki fotta wakkatire min gadda toon taskamin ɗam Ngeedam ha channels amin ngel Dandes Media woni ha YouTube, Facebook, Instagram be nanta TikTok. Banno o wani kala konde min ɗon gadda noon hoɓɓe fere ha jawleru amin du Dandes Media ha min kirda be maɓɓe ha ɓe jecca tarihi maɓɓe be nanta no ɓe dogginiri Ngeedam maɓɓe bannon nani inde taskam ɗam. Hande ma min ɗon godi koɗo tedduro ha jawleru ndo sey mi jaɓɓomo Allah sawene jaɓɓama to noyi inde am Aisha Ahmadu Bello. Aisha Ahmadu Bello sey a yeccamin noye a fuɗɗiri jangirde ma min ha taskarama min ɗon nana no goɗɗo waɗiri gurdam makko so kanjum miɗi nana no a fuɗɗiri gurdam ma daga jangirde ha woni ha Allah waddima. To first of all ni inde am bano mi vi inde am Aisha Ahmadu Bello mi ɓi Adamaa'on ɓe dani am ha Yola mi mawni mi fuɗɗi primary school am ha Yola sai mi timmitini ha Abuja mi jangi ha Chiro Mohammed Academy sai mi wari mi dilli Federal Government College Kwali ha Abuja ko? Ha Abuja to diga nden sai mi sali Northwest University ha Kano mi jangi International Relations to mi timmini mi waɗi NYSC am to jotta bo miɗo waɗa internship program then bo miɗo waɗa masters am in international affairs and diplomacy ha ABU Zaria. To amma no minani inde wa ka ɗo bandiri be Sardauna Sokoto na ngam minani ba Ahmadu Bello inde amin non tan foti be je mako amma minin Ahmadu Bello amin je Adamaa'on je nder Yola o na Sokoto bano ɓe numata o inde on tan nandi nden bo a jangi ko larani lesse de a jangi ko larani lesse bo sey enda de on ma no ha to a waɗini jabbuledi man Economic Community of West African States ha ECOWAS ha West Africa kawtal West Africa kirnangeje ko ton ngam a jangi ko larani lesse waɗi a yehi ton be irin relationship je caka leddi be leddi amma hedi amin ni ha West Africa min to amma nden bo jotta West Africa kirnangeje mai bana ɗe ustake ni wodi lesse fere ɗon je furti da yake ɗon hala irin je ku ɓe waɗi ɗo to sai an ka ɓe waɗi be sanctions ni irin like based on normal protocol je ECOWAS to sai min wari min heɓi kamɓe bo ɓe vurti diga organisation amin so jotta min usti nane min 15 no jotta min warti 12 gam tati futti to amma nde a jangi haala lesse kam jotta andi kala lesse fuu no ɓe dogginirta ardungal majjena alhamdulillah ngam deke andi kan jon min jangi so andi de ha university man ɓe ekitini amin irin no ɓe watta relationship maɓɓe ha caka leddi be leddi irin ko laati be filu be art and culture irin kujeji bannini so alhamdulillah min heɓi min jangi hedi man to bananta e dilli ko lesɗe ɓe mbiyata Aisha noy kamɓe ɓe nogginirta ardungal maɓɓe be nanta aadiji maɓɓe kamɓe ɓeɗo mari no ɓe watta ronin government maɓɓe fere be minin haɗu so fere ɓeɗo waɗa monarchical democracy fere ha bana leddiji irin Malaysia for example Malaysia be United Arab Emirates ɓeɗo mari irin lamlamɓe on ɓeɗo mari leddiji bana states petel ha nder maɓɓe fu yawwa lamlamɓe on to ha nder lamlamɓe ɗo ɓeɗo mari bana council of
Council of Emirates jotta ba to akwai bana United Arab Emirates for example so kambe ɓe ɗo mari na ɓe andini ɓe ɗo mari leddiji guda jeeɗiɗi to ha nder ɓe ɗo no ɓe watta electing presidents maɓɓe each of them maybe for example ɓe guda jeeɗiɗi ɗo se ɓe hawta se ɓe subta goɗɗo goto kanko lattata president je leddi man je United Arab Emirates man so wakkati feere ɓe hosan je Dubai wakkati feere ɓe hosan je Abu Dhabi wakkati feere je Sharjah banni ɗo waɗa rotating ha caka maɓɓe ɗo amma na laamorde mai bo woni Abu Dhabi no ka wari to Abu Dhabi man ɗo mari lamɗo maɓɓe luttuɓe guda jeego man fu ɗo mari lamɗo maɓɓe amma kanko woni mawɗo kanko woni mawɗo je jotta nde jotta to ɓe suɓi goɗɗo ko ha leddi feere warta e Abu Dhabi mai jooɗo dow lamɗo mai na ko jooɗota o laaman diga ha leddi maako man ni o dingata laamugo wala laamugo bana en mari Abuja en mari Abuja yewwa ha ton so ɓe wawan viugo maybe for example jotta jotta to ɓe waɗan ko irin jonde maɓɓe je ɓe watta ɗo ɓe wawan ɓe yara ha leddi feere amma ni kam mostly no ɓe watta ha leddi je president man woni mo ɓe suɓi woni ha dow laamu man ha leddi mako on ɓe yata ɓe waɗa banni bo Malaysia kamɓe fuu ɓe ɗon mari wakkati juutirgal laamu na ko goɗɗo sey to maayi tan ɓe ɗon mari je to ɓe waɗan laamu maɓɓe je leddiji maɓɓe so to ɓe maayi amma je ɓe subtata je ha nder maɓɓe ɓe caka ɓe jeeɗiɗi ɗo kanjum ka ɓe ɗo mari length je term ɓe ɗo mari amma to daga to ɗon lamɗo kam lamɗo sey to maayi tan sey ɗo wadda goɗɗo amma no watta ɗon wayla ɗo waylata kam kanjum ka ɓe ɗon hokkita oɗo jaba so kamɓe ɓe Malaysia kamɓe on mari irin rotational monarchy ɗo to leddiji feere to a yehi irin India en for example kamɓe bo nayi ɓe ɗo mari democracy bana no ɓin mari haɗo Nigeria US ɓe ɗo suba goɗɗo on waɗa zaɓe suba goɗɗo ɓe ɗo mari prime minister amma to ɓe mari president funa ko prime minister tan ɓe mari ɓe ɗo mari president andi kamɓe ɓe ɗo waɗa parliamentary system on so ɓe ɗo mari president sannan bo ɓe ɗo mari prime minister president kanko on head of state prime minister bo kanko on head of government kanko on dogginita laamu irin je everyday activities kamɓe bo ardiɗo mai kam wonay kam kamɓe ittay mo na ko prime minister tan ɓe watta koye turɓa to ten waɗi timmi to president kanko ɓe ɗo subta mon kanko fu o woodi juutirgal laamu na president oɗo mari bana no ɓe watta je prime minister bana no je prime minister ɓe ɗo mari kamɓe nimi ko kamɓe bana England andi England woodi lamɗo kanko oɗo jooɗi tan kamɓe ɓe ɗo mari juutigal yake ayi kamɓe na laamu on je gargajiya on ɓe mari ba na bana England ayi kamɓe laamu gargajiya on ɓe mari to kamɓe bo ɓe ɗo mari laamu maɓɓe sannan ɓe ɗo mari prime minister kamɓe fu parliamentary system man enen kam be Nigeria be America on woni system maɓɓe gotel go system man gotel amma woodi lesde feere fu ha Africa ba Ghana en ɗo ɗon waɗa ba Ghana fu Ghana ɓe ɗo naftira irin system amin irin bana Liberia Sierra Leone patni system amin gotel be maɓɓe nden system lesdi France bo lesɗe France bo ne kanjum bo feere kamɓe fu nandi bana amin ni ayi ngam kamɓe fu ɓe ɗo mari president kanko fu ɓe ɗo waɗa zaɓe on election ɓe subta mo waro waɗa tenure mako to timmini to heɓi o huwi boɗɗum himɓe subti mo for second time o waro waɗa second time mako to bo ɓe canji mo bo amma na reta yimɓe français ka to ɓe laami ɓurna fu balle se taariɗe daga Cameroun a yi Togo en to ɓe laami ɓe ɗo bo haala irin bana to yimɓe wari laami sey a yiya bana ɓe yiɗa jippugo sey ɓe ɗo neɓa ha dow laamu man a yi bana irin kaddiraɓe am bana Cameroun for example na kamɓe tan bo ɓe ɗon ɗuɗɗum ha Africa man nda Congo nda Equatorial Guinea ɓe ɗon nda bana Togo ma for example nden to goɗɗo ɗon ha ECOWAS kam waɗa ka wancugo lesɗeji funa ko ɗum jooɗi tan wawan wancugo irin bana huwoɓe ha ton a yiyan ko to ɓe waɗan irin election observation mission ni banni ɓe ɗo yaha to ami lorno ɓawa nde wari janngugo a yi rewɓe ɓurna fu ba fulɓe a yiɗi ko janga ko irin ko larani defugo
ko larani ko kugal jarida no adi anumi ana jangwa international relation to andi dadam journalist on so odo wada dealing be irin leddiji fere ayya ko to do wada news arana o vola hala leddi do so hama ko mi andi irin odo ekitina da leddi do da capital mabbe da president mabbe da irin kujeji so irin banni on sai min fumi mi janga ko nandi be yawa irin bana no andi di heba min funi mi latab mi andi irin do mari irin andal jemako to nde mi wari nastugo university bo course mass communication mi no mi janga to sai makaranta man do keso on wakati man wala mass communication so on say mi yehi wakati man mi wadugo screening mi hebi admission yawa to on say the hokiam english no first to on say don hala don ko fei wakati man mi wawata num tugo ni kam to mi do jodi be staff je office man ha mi wadugo screening man on say mi do vola hala events man deke global event one to on say oviam don cause je oidio changina do course man vote in term to mi jangi to on say mi hokki admission letter am kadi se ovia mi warta the following monday mi wara mi jaba admission letter keso to kan jon idin no be changing am course am man kena okay kan you wara change do ya andi hala less mi andi on say o hokki am be changing am course am warti international relations so international relation holli ni lesde ta ka to huwa ni burna fusia huwa lesde asi ko nder lesde tan awan huwa le diasi fu maybe ko to be yardi ma embassy maybe embassy Nigeria ji hale differe ko kuma be international organizations ni anka ko irin be ECOWAS en ko AUN African Union and irin banni den mi lornete ba sedda wakkati corona kan to woni wakati corona mi do makaranta to no atindine ta makaranta be corona wakkati mai aidin be nasibilla masinta nasibilla kam ga wakati man min wadi andi min hado min wala irin systems put in place je vallata man be jangirde na bana irin halin diyasi awawan ko ay hay makaranta awawan ado jodi asari wannan lectures on jangafu to wakati man wala irin banni so sai da corona wari bo warti sare min do jodi asare amma bo dole min jangan to sai be wari be fuddi mi amin irin zoom classes ni so be wadugo do naftara ko internet yawa irin banni so on wannan mon lectures mon on the internet on wada classes mon to do mari assignment be yarbina mon banni on wada sai on yarbitina be malluyen amin man sai wannan amin grading so irin banni ne min wadi har alawari waddi den ko wadi de timmini am no maytan an kan wa siuta sedda be jangirde wi adilla wadu master bo andi jangirde bello jangirde weli to belai ni banni amma ni kam handi ni irin himbe heba certificate as long as awawan ta latta ko irin andi to mi joto goddo jodi banni wala janga do sai ya fudi ya jitugo kujeji fere and deke bo ko mi janga ta jotta do is in direct relationship be ko mi jangi nane so what you making do wawan just I should continue on okay nde a jangino hala lese ha jokkatan adilla mi jokkatan say like what den to atimini masters mai bo fay wodi taskam bidugo wada degree tatabana to jotta kani mi anda tawan so no Allah wadi fu to amma no jonde Abuja wino ummi wala wari Abuja no atimini to jonde Abuja ba hande mi yidi umma mi mami wara Abuja to mo larata en ha den no atimini to mo bo wara wo joda jonde Abuja to Abuja Bello wala aibe sai ni wala irin na wala bo mi biyata wala irin kautol hore bai zumunci bana je wani hayola irin awawan tan
umma ya nasta sare umma ya goɗɗo nasta sare keddiraɓe jotta irin haɗo dayeyi seɗɗa amma e haɗo Abuja ɗo ko hatoy ɗo dayiri derraɓe ɗo ha wuro feere hala fattude feere ɗo dayiri nde fattude ɗo dayidiri ɗo dayidiri feere ɗo kubwa feere ɗo maitama feere ɗo ankani so wakkati feere yidde ko a wi'a umma a taski haya a hofna derraɓe ko kuje feere masaya jokke ma wati be kuje feere so hollini gurdam baje yola kam wodi feerotira feere ɗon feerotira nden bo wayɓe ɗo wi'a Abuja ɗo to goɗɗo ɗo saare wala mo yaali kedduma ma yaala wala ko yaali mo be ma non ni pat ni wala bana saare kam wala bana hayola hedi amin ni wala irin to a irin ko bana for example to a vurtan ta yarba bukkon ha ko keddiraɓe joɗa ɓe fija haɗo wala irin banni sai goɗɗo hosa ɓikkoy makko tan ko no waɗanta ɓe to sai ni no ɓe watta haɗo ha irin bana ɗo ɓe Abuja watta sai yara ɓe ko irin daycare jangirde ɓe bukkon pamaron sai yara ɓe tonton banni to laaroɓe amin min ɗo gondi be Aisha Ahmadu Bello ha nder taska min ɗam Ngeedam min ɗon bolo bo dow ko larani lesde tunda o jangi haala ko larani lesɗe yaasi nden bo a yi lesɗe Africa kirnageje balɗeji ɗo ɓurna fuu ɗum ɗon heɓa gannuɓi soje en ɗon jaɓa laamu huɓɓirde ɗo wolwa dow haala may dow ɓe nanayi belɗum ɗum on nde on janguɓe andal lese ɗum on lorni laamu soje en wakkatire jonta kam hani no en saali ɗum hani en saali kam ayi bana alhamdulillah haɗo ni ha Nigeria kani min wawan wigo min saali to amma keddiraɓe amin man ha jotta ni ɗon ko lutti ngam an number 1 cause je waddata irin kujeji banni sai yi'a bana no en voli nane bana leaders amin to a waɗi electing maɓɓe sai hidde ko anda ko maybe to tenure goɗɗo ɓaɗike timmugo ni sai a yi'a ɓe waɗi changes ha constitution ɓeddina ɓe time yawwa ɓeɗa jippugo korwal laamu to irin banni o sai bo another reason a yi'a ɗon corruption to ɗum yiɗi ha banni sai a yi'a soja en bo sai ɓe numa do handi tan ɓe waɗa to step in sai ɓe waɗa rescuing situation amma ayi ko jotta no lesɗe ɓurna duniyaaru fuu ɗon naftora be laamu démocraɗia Africa ma himɓe warti enen bajonta en waɗi duuɓi 26 be laamu démocraɗia himɓe nani belɗum may nden o yi'a ɗum lorti laamu soja kam lornayi leddi ɓaawo bo lorni ɓaawo ngam ayi be irbana laamu soja en ɗo wala irin freedom of speech no handi ayiya journalist wawata waɗa maybe ɓe yaha on air wurtina kubaruji ko larani gomnati ko ɗume gomnati ɗo mari control over so a laran ɗon bana ɗon opposed to human freedom of speech je ɓeɗon yaɓani hakke ɓiɓɓe adama laamu soja kanjum waɗi bone laamu mai waɗi himɓe yiɗi démocraɗia man to amma bo démocraɗia mai ɗo yaha yaadu dowal yaha yeeso lora yaha ɓaawo banni min hamdata be man haɗo kam to amma ɗume on hunde ɗo a yiyata foɗata ba mai ko banda haala wonnaago laamu ngam ɗum de'itino woodi wakkati duuɓi bana 5-6 saali ɗo a tawa soje en ɗuuɗa jaɓugo laamu amma ga en no daga ɓaawo corona diga ɓaawo corona fuɗɗi ɓe waɗi ha Niger ɓe waɗi ha waɗi Mali nde ɗiɗi nda ha Burkina Faso ɓe waɗi to nda ha Benin ɗo maɓe yimɓe waɗa balle ɗo ngam ni tan Nigerian government waɗi nastini hunduko ha nder je Benin Republic man so ɓe waɗi ɗum under control so kuje man alhamdulillah ɓe nastai lissafi je luttuɓe man ni to yetta kam sawroje ɗume hokkata rewɓe dow haala jangirde to komi wiyata ni jangirde belɗum andal ɗo mari andal belɗum sosai so shawara je mi hokkata rewɓe ni ta latta ɓe waɗi limitin hoore maɓɓe ɓe wiya ko to ɓe waɗi ayi himɓe jamin feere wiya to ɓe jangi secondary school ɓe
ɓe timmini ko kuma ɓe viya to ɓe jangi degree ɓe timmini so to ni goɗɗo ɗo mari time ɗo mari wakkati ɗo mari bo no jangirta man Allah hokkima no a jangirta man so ɓe habdani ɓe heɓa ɓe janga man ngam ko ni wala ko a naftirta be degree ji man wawan ni tan a jangi maybe to pass time wala andal ay bonninga yawwa andal vonnata andal ɗuɗinta goɗɗo so kala ko irin andal on ko irin kala andal ko toye fu goɗɗo heɓa habda heɓa to min getti Aisha Ahmadu Bello be warugo ha jawleero min du Dandes Media e laago nyande feere bo to wodi komi marani haaje min tefete inchallah to laaroɓe min haa ɗo min gaddira gare taskana min ɗam Ngeedam asawere nde be koɗo amin on nani bo inde ko Aisha Ahmadu Bello amma Ahmadu Bello mo ƴoola ngam may on jarama fula ko ya yeeso